Bon, les enfants, vous savez, cette année, c'est la dictée PGL, c'est la 35e édition. Ko golle tiiɗuɗe ɓiɓɓe Gine waɗunoo ngam naɓugol mbuuñaari dictée PGL e leydi Canada. Bela Ba, hooreejo duɗal ngal humondiraa e laamu wiyeteengal Groupe Scolaire Les Dragons, e tawaaɗo e hooreeɓe ndee fedde Gine humondirnde e oo dictée PGL, hino yewtude ko woni ɗum. Dictée PGL ko dictée fii paykoy paasuɓe cinquième et sixième année. Ko fondation wiyeteeɗo Paul Gérin Lajoie, ko on fondation waɗata ɗum, ko fondation canadien. Paul Gérin Lajoie ko aadenjo, ko kanko adinoo wonde ministre de l'éducation au Québec. Ɓawto Gine wonude go'aɓo e tataɓo e ngal kawrital feƴƴungal, Bela Ba himo yewtude ko honno ɓee sukaaɓe eltiranoo. Piiwun kala si tawii a ɗaɓɓitii wawɗo on, a hikkinii mo yeeso, haray feere alaa si o yehii mo waawi fooloyde. Donc menen, wano min, ko min woni fondateur Dragon, kono ko min innaami organisme, mi ƴetta ɗoo paykun an, hara mo gaynata. Koya, Kindiya, Mamou, Labe, Farana, Kankan, Nzérékoré fow heɓi représentant ɓe. D'abord ɓe waɗay dictée école on, école on choisissa meilleur on, préfecture on waɗa choisissa meilleur on, région on waɗa choisissa meilleur on, ko on meilleur on arata Conakry fii finale nationale on. Donc min waɗi ɗum finale nationale on, ministre de l'enseignement on ari, o waɗi dictée fii paykoy koy, ɗuma correction on kadi waɗa trois corrections. Donc min choisissi deux meilleurs ɓe ɓen, Mohamed Traoré e Fatoumata. Donc ɓen ɗon gagné. Ɓay ɗum ɗon feƴƴi, min waɗi système en place fii yo ɓe prépare moƴƴa, ɓe révisa, ɓe waɗa dictée ji moƴƴa moƴƴa, ɓe prépare, ɓe révisi moƴƴa. Donc e nder ɗum ɓe yehi, menen tigiri min habbanooki, min waaway wonde champion international. Kono hoore golle amen ɗen prouvi par A plus B, parce que toon naa yimɓe corrigeata, ko logiciel corrigeata. Si paykoy koy windi, koy ɓe scan tun, ko logiciel on innata y a telle faute ou telle faute. Donc par la grâce de Dieu, Mohamed woni champion international, Fatoumata woni troisième sur le plan international. Hikka kadi himo holli wondema Gine hino hebulaade fota ngam waawde fooloygol no ɓe foolirnoo non rowani. Fii kala welaa fii, wi'i makko. Yontere feƴƴunde nden, nden min waɗuno réunion. Donc si Allah jaɓi, ɗo e wiyeede première semaine novembre on, haray min jonni calendrier fii phase ji ɗin fof. Waawi ko défi on, ɗon anndi ko ɓe wiyata kon, no satti wonugol dow, kono ko ɓuri sattude kon ko luttugol dow. Ɗo ni, Mohamed Traoré e Fatoumata, lanala, min waɗi convention e maɓɓe, min toraaki Allah, mais ɓay ko en banu Adama, si goɗɗum heɓi neene makko maa baabe makko, tawa ɓe waawataa yoɓude école maɓɓe on, haray ɗum ɗon no ƴetta en charge, han ɓe waɗa bac maɓɓe. Himo torii ɓiɓɓe Gine fow teddingol ngal kawrital dictée PGL e tampitagol ganndal ngal e leydi Gine. Simbingol yo paykoy men koy janngu moƴƴa, ko wallitagol ɓe, wallitoo famille ji ɗin, wallitoo fii leydi. Donc objectif projet on fondamental ko puusugol paykoy koy jooni ɓe accita téléphone, ɓe accita Facebook e TikTok, ɓe ƴetta temps seeɗa fii waɗugol lecture. Haray ngal kawrital dictée PGL ko lollungal, sabu sukaaɓe fowɓe 100 hino tawdee e mum e nder leyɗe ɗuuɗuɗe ngam waawde winndugol hara faljaali.